on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newnowo kala ko woodi en juule kodde Anna Babi Badji Abdoullahi Aminata kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu woodede en e o duniya en jettiɓe no feewi e ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV kala ñande hoore bir arde ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede fayande e tawi ina heewi ɗowande on ɗum miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelange e bandiraɓe eɗen tawda ɗo hande e sakike men docteur Pamanta Demba Aboubacar e Demba yo gollannoɗo Dina Fula kiɗɗo e jonno fade am hokkudemo haala homo woni Demba. Docteur Pamanta Demba Aboubacar fini hitande 1954 Toggere Kumbe les cercle tinengu les raisons moti Toggere Kumbe o fuɗɗiri jande l'école fade makko ɓettade janggoyde tenengu hitande 1972 Demba heeɓi examen mum DF so o naɓa janggoyde Bamako ɗe jangguinirdu wiyetedu école normale secondaire de Badlabogo nde o tilno jande toon nde o laati jangguinowo l'école biyeteɗo maître du second cycle jangguinowo sukaɓe hayeɓe faransinkore mo jangguini l'école li gelle kewɗe Nioro Bafulaɓe Bankumana kañum e Bamako hitande 1991 Demba naɓali gollirde wiyetede Dina Fula fa winde e dewte fulfulde jangguino e jangguinoɓe fulfulde ton o heddino omo golla fa o fini beete o yeehi sultere nde hitande 2018 Demba ne jogui diplôme ngaji 4 mawɗi go'o maîtrise en lettres e l'école biyeteɗo école normale supérieure ɗiɗi diplôme d'études approfondies DEA en sciences de l'éducation ISFORA tati thèse de doctorat en sciences de l'éducation ISFORA ɗo Bamako ɗo nayi diplôme supérieur do e fulfulde inalko Paris France Demba windi dewte kewɗe dewte jeɗɗi ley fulfulde dewte ɗiɗi ley faransinkore dewtere wotere ley bamarankore dewtere wonde kase jillude fulfulde e faransinkore Demba heeɓi guenariji kewɗi ley daɗodiral bindi fulfulde ley ɗi guenariji eɗen mbawi indude guenari wiyetede Tengade Amadou Ampate Ba nde walde tabital Pulaku hokki Demba ley hitande 2014 Demba yo alsilame hitande 2015 o waɗoyi hijji makko Makka Demba ana jogui debbo goto e ɓiɓɓe joyo worɓe taton e rewɓe ɗiɗo ko Demba ɓuuri futtilsade yo heɗade kutuba ley miside kañum e waɗude yewtere birki calɗi beete fuu gila law caggal juulal fajiri caggal nde ganduɗen holi gonɗo Demba eɗen gara nadde e yewtere men fayande tawi hande titonde yewtere men koko fewti e seedanteje ɗe ceerno Demba Pamanta rokka sababude e bindugol makko defte pular walla daranademo gueɗe pular yankoje e ko nandi hen joni meɗen jiiɗi kalna min seedantagal ma nayaɓal ngal dokkeɗa seedantagal nayaɓal ngal mi heeɓi ɗum ley gañodiral bindu fulfulde ley gañodiral sifto mi anda no mbiyetun ɗum ley ñoronkore nde sifto e français ene wiye dicté fido voilà ley gañodiral fido nden keɓumi on prix mande keɓɗa on prix mi heeɓi ɗum 90 homo rokkumama on prix président Moussa Traoré ana wonno e leydi ndi laamino e leydi ko ɓooyno kañum hokki yamirore sabi hono no mbirumami ni laamuji ɓettiɗi ɗi an kuyanno no ɗemɗe ɗe sanne min prix ngaji nayyi ɗi kemmi ɗe fou ley laamu Moussa Traoré o kemmi mo 79 o ley laamu Moussa Traoré mo 82 o mo 83 o fa yettade mo 90 o fou ley laamu Moussa o kemmi ɗi prix ngaji ndenno kanko mo huyananno ɗen ɗemɗe sanne sanne ndenno kanko hokki yamirore gayndiral waɗe sala fa han ɗewal ɗe ana keɓa ɗo daro ndenno nden hokki Dina Fula yamirore wadde ngal gayndiral hono keɓirɗa ngal seedantagal non keɓirmi hono mbirmi gila président o hokki nden yamirore Dina Fula kañum waɗi jeygal muɗum e radio e jaati ha joni eɗen gara fa gaɗen sifto ley bamarankore ley fulfulde e ley koyre bononkore ɗemɗe tati tan
nden noon so sifto ngo waɗama sifto ngo min darta ko yeeso neɗɗo ɗum so min gaɗa sifto ngo joni hon fo heddo to nokku mum to radio Mali to woni to windande nde jangguete so windande nde janggama so ñooro gonɗa so toggere kumi gonɗa so motti gonɗa so gawa gonɗa fuu so a nani tan a windititto konngol jooɗoto keɗoɗa radio winditoɗa jaato aɗa jooɗo aɗa heɗo radio aɗa windito aya nden ni sifto ngo waɗira nde min nanno jeygal ngal nde e ñalande waɗi nde somin jooɗi min binditi nden nde jaab o wari ɗum wonde hokkani document seeɗantagal moƴƴaani talton ɗu en fami ala ayi a jarama no feewi ɗum noon ya jogol jaam e kono nden joni haade koye radio watteno ayo ɓe mbaɗata ko jeeygal ko adinde waktu ono yetto ɓe mbiya so waktu maniji yettima jooɗɗon keɗɗon jaati so wakkati maniji waɗi tan jooɗɗon keɗɗon komo fof winda yora tan piiluji yonata ko piiluji piiluji taw watti e radio yonata ko immaɗa fe jooɗo tan keɗoɗa winda ay ni waɗi so kemmi on prix so Allah ñande nde prix o hokketende hono mbiɗum ni Moustapha hoore mum kañum hokki on prix omo tawa ɗon ñande kanko laami fami nden no photo ani joni photo ngaji majjum ani seeɗa e ɗin photo ngaji ana holla kan min e woɓɓe hokkaɓe woɓɓe kasimɓe mbiɗen ley majjum goto ko debbo eyi jaati goto o debbo e korborjo debbo e prix on hokketende ɗum on ɗum jogui natal muɗum ani fami e dokkuɗo prix o ana wiye Oumar Kanouté Mamadou BC bureau exécutif central ka Moustapha kañum hoore muɗum ana jooɗi e prix o hokka ɗum laatike yambere mawde sanne ñande prix o hokkande ɗum Bamako ɗo waɗi walla Bamako ɗo waɗi minen gañuɓe fof o debbo o mbi o kollumami joni o fa gawa iwi Bamarankoɓe ɗon goni min duɗɗo gommi nden min nodda assemblée to ɗo Bamako ɗo jama fuu nodda waɗa yambere mawde sanne gouverneur en région ɓe fuu tawama ɗo directeur en national wonɓe fuu tawama ɗo ɓe fuu ɓe nodda to assemblée to min gari min jooɗi tawi gila arande ɓe mbi hon fuu landina mergol muɗum wadde nden noon nden landi mingol mergol so garmi so Allah o ñamni de ɗum laaki yambere mawde sanne ɗum laatanimi ka inde du alhamdulillah gila ɗum waɗi so Allah o yimɓe fuu andi ka yimɓe fuu andi golle o gondumi nden no ɗum laatani kan sababu du ittede e jangguingol lekkol ngol so mbartire Dina Fula to Moustapha wi o gorko naɓɓemo Dina Fula o yaha golle fulfulde gila nde fa min kan jama retraite fof toon tan gommi to Dina Fula to wadde so tawi en keɗima to andinore hol gonɗo Demba eɗen nana toon fodde duuɓi 35 ko Demba woni Dina Fula ñande nde prix o hokketende Moustapha hoore muɗum landima ka nde dokkami nde Oumar Kanouté hokkam prix o nde pamanta an a cubballo a ceɗɗo ɓe a heeɓi prix fulfulde hono gaɗɗa ɗum mbimi mbimi hawnaki mbimi anduɗo Mali histoire mum tariki mum fou hawnaki sabi minen mi masnankoɓe ley masine to fulɓe seɓɓe min fof min goto min fof fulfude nde min muyni nden ɗum ɗum sababu muɗum joddiɓe fof wajibi ɗemde muɗen natodira nden no ɓurɓe hewde ɓe ɗengal mumen warata haalede voilà wadde enen seɓɓe Mali ɗo ene jogui ɗemgal gongal ngal ɓe kalata taw wona fulfulde ayo bozo ene ɗum wiyete ceɗɗankore bozo kan Bamarankore ne wiyata bozo kan ngal won toon jaati ka ley hunde amen to fulfulde nde heewi to fa ceɗɗankore nde kan way hono me majji jaati ɓuuri haalede dina dina ceɗɗankore nde fulfulde nde ɓuuri haalede dina ceɗɗankore nden minen ley wuuro amen jaati hande kan nan neɗɗon haala ceɗɗankore fof jomum yo koɗɗono yimɓe wuuro ɓe fof fulfulde kalata a faami nden no minen to amen so a yeehi pullo e ceɗɗa sennatano min fuu min ñaanduɓe min fuu min yerduɓe fuu min ɓamodirɓe a yiya toon fulɓe ɓaleɓe kiri aɗa yiya toon du seɓɓeraneɓe laynora maɓɓe min fuu min jillodiri so min ɓawodirɓe ko voilà nden no ɗum jaabimi ñande nde so Allah ɗum weeli on jaabo weeli mom sanne ɗum ɓooyi du ɗum jantele gendi neɗɗo fof kawɗo hen ñande nde fuu du fuu nani komin kaldi ko tigi en beltima no feewi e Moussa Tarore wiyata so tawi wonino ko liɗɗi wiyano ya awoy ko ɗum kanɗa rokkede seedantagal mum ko wona seedantagal janngude pular walla jangguinde pular eyi ɗum noon jarama no feewi e miɗa yiɗi garana en seeɗa e seedantagal joyaɓal ngal
mi iwi e banque mami so ɓe mbaɗi toon 82 83 84 85 gollirɗo ɗiɗi gonɗon denafla kañum e gollirgal gongal ana wiye UNESCO kamɓe dokki ka on prix honde keɓɗa on prix walla ngal seedantagal on prix ngal seedantagal no heewɗi 1995 a faami hoko somi nden deftere voilà nden dewtere wiyetede sida e kili cuuɗi ana haala ñaw sida sabi 1995 tawi ñaw sida o waɗino ƴiƴam fa heewi nden no waɗama jeeygal wiyama fou waɗa sensibilisation no wawi sala ñaw ana hannde sabi UNESCO du ana darani on golle sanne wi so woni ni fou kañum tewta min ɗo ɓe dewte ɗe ɗemle ɗe yalla janngoɓe jande mawɓe ɓe ana keɓno pamminire les tiiɗalaji kewɗi gotum ha nde wonde bindi dewtere sida yo kili cuuɗi beele wonko mbawɗa famminde men seeɗa eko woni nder deftere nde deftere sida yo kili cuuɗi en kaalino haala muɗum ƴettade ka ɗum janta suɓa debbo goto ɗiɗi faali buni fi soso wadde ka gollude nden noon ko hokkete ko o yawi ɗum jamma fuu so o gayni golle o rondo disare makko e o yile o nder majjum ɗum o heeɓi ñaw dogo o ƴetti docteur ɓe ƴeewi jeeyi ñaw sida o makko noddimo ɓe landodiri e makko dow majjum ɓe pamminimo dow o huuli sanne hay nden o dogi so o hooti wuro maɓɓe tawi yoppito nawliki yoppito koɗ makko e fuu o raaɓoyɗe tan hey ene timmode haala e fuu liɓi lellude so maari goto feere hollude wiide tan on wakkati ñaw sida o mawnimo sanne goto fof wiye yo waɗ pamminore beele timdina yimɓe taaba rentade hay ɗum woni lelde dewtere holi dokkuɗoma seedantagal ngal honno mbirumini dokkuɗo kan seedantagal ngal bureau UNESCO ana Dakar ana wiye Breda kayi e Denafla ley gollidande kañum e Denafla kamɓe ndeni soɓe dokki kan on prix hono keɓirɗa on hono keɓirmi on prix hono mbirumi arande jande mawɓe nde dow jande kalimaji e jande bindanɗe tan woodi ay nden noon nden ɓe mbi joni ana haani ko janngoɓe jande mawɓe ɓe somi haali haala majjunani ana haani ko janngoɓe jande mawɓe ɓe janngine dewte jaati keɓa ko nawtoro ley gurdam mumen keɓa ko paaboro ay nden so ɓe gaɗi jeeygal so dewte ngari nden noon nden kemmi prix on prix de omen seedantagal muɗumen seedantagal ujunere e holnden hitande keɓɗama 1995 ujunere temedde jeenayyi capan jeenayyi joyyi a jarama e hol seedantagal gongal seedantagal jeegoɓal ngal keɓɗa jeegoɓal ngal dumi heeɓi seedantagal biyetegal prix Amadou Hampâté Bâ koye ɗiɗi kemmi on prix aranderal ngal ɗum on jeego o on ka fa leydi France toon kemmi wonde keɓɗa on mi heeɓi ɗum 2005 hitande 2005 mo rokkuma on prix hono wiyeteno gollirde entre France to fa leydi France ana wiye la maison des sciences de l'homme Ange Guépin kañum ana darani kabaru ɗemɗe ɗe sanne kañum hokki kam on prix ɗum bo mi yeehi toon ɓeɓe photo ji muɗum en voilà tigi a yirlima kadi toon e nokkuji kewɗe a jarama no feewi e honde keɓɗa prix o 2005 kemmi on prix nden keɓɗa nden ɓe nodduma jaaɗa France keɓɗama toon ane woɓɓe jaadi walla ko an so Allah andi kam homo hokkuma on prix mi haalnima hono keɓirmi du hono wirmini dewtere so windama tan dawa mi dewte ɗe mi windiɗe eɗe jaaha yimɓe ana gara ana ɓama ɗe nden no hunde fof ko windaga Maliga tubakoɓe ana gara ana naɓa toon nden no so wawte e banggal ɗemle ɗe hono nokku o mbimami o la maison des sciences de l'homme kañum ana darani e ɓamtare ɗemle meɗe malle e ɗemle Afrique en fou nden no ɓen keeɓi dewte an ɗe soɓe jaakiti saabi eɓe gaɗa hitande fof eɓe gaɗa prix eɓe gaɗa concours eɓe keeɓe gawdiral ay nden no nde wonde soɓe cuuɓi dewte an ɗe ɓe neeli an warde ka ɓe gaddu tubako wari fa gajaji tawi kan Denafla ɓe sala an woni Dembana min jaati woni Demba ɓay hay min cuuɓike dewte emin cuuɓike maɗa famin dokka hikka prix Amadou Hampâté Bâ a jahowo du a jahowo tawde min fa Nantes e bisimilla
nde o hooti lebbi tati caggal majjum nde wonde ɓe nelli kam billet d' avion so jaami ga Mali ga min ni suɓande hitande 2005 so hokka prix Amadou Hampâté Bâ o wan nden no li majjum li leyɗe goɗɗe kasi Côte d'Ivoire amin suko jokkole goɗɗo kasi e Cameroun amin suko debbo goɗɗo kasi kañum en dukkiɓe prix ji nden no min taton minen nodda fa min jaa to nantoto dokka ɗon seedantagal inniragal Amadou Hampâté Bâ inniragal Amadou Hampâté Bâ nden noon min jeehi min gaɗanama jambere mawde sanne so Allah ñande ɗum wattede tukoɓe fuu gaari malinkoɓe wonɓe toon fuu nani o malinko heeɓi prix o ɓe gaari ɓe fuu ɓe kocci kam ɓe teddini kam ɓe jewti ɗum weeli ɓe sanne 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 nden tubakoɓe ɓe naaɓi kam nokkuji kewɗe ɓe naaɓi kam fa yottade li océan atlantique o en photo ji am ley gueeji ɓe dokki kam ɓe naaɓi kam nokkuji kuurɗe ɓe kolodiri kam yimɓe hewɓe ɓe gaɗanmi yambere mawde dans la salle de banquet à Nantes nenno toon ñennen nden sa waɗi prix Amadou Hampâté Bâ wiyete dow kokoji ɗi fuu a tawa an takki hen photo ji Amadou Hampâté Bâ kañum konngol ngol kalmi haala muɗum naani ngol quand en Afrique quand un vieillard meurt est une bibliothèque qui brûle ande windi nokkuji fuu facciran amin konngol ngol e pulaar amin ɓuura famde konngol ngol ɗum woni ga Afrique ga nde gorko mawɗo na debbo mawɗo maayi fuu ana wayi hono suudu dewte sumini hollude wiide tan sukaɓe hannde ana kaani ɓattade mawɓe sabi andal ngal ɓe jogui ngal wadde ley nayewako mabɓe sukaɓe ana kaani ɓattade ɓe salla ana keeɓa ngal andal voilà ɗum woni kanjum tigui a jarama no feewi e hoko woni prix jeeɗiɗaɓa o walla mbiyen seedantagal jeeɗiɓal ngal ko holngal seedantagal jeɗɗoɓal ngal jeegoɓal jeɗɗoɓal jeeɗiɓal mi haalnima wiide prix Amadou Hampâté Bâ o koye ɗiɗi kemmomi goto oni en kaali haala mum joni to France to kemmi goɗɗo kasi o ga Mali ga kemmi ɗum e holnden hitande 2014 kemmi on prix homo hokkumama on prix walde tabital pulako jeunesse tabital pulako kañum e baale mum ɗum kewɗe ana ga kañum e nden so ndeti kam on prix 94 seedantagal muɗum ko ani ɗum woni seedantagal ngal pelle pulago walla hono pelle pulago tabital pulago jeunesse tabital pulago kañum hokki kam on prix ani windi ɗum koye fulfulde jaati seedantagal sukaɓe tabital pulago Mali e ballodiral dental pelle pulago Mali juɓɓini tengade Amadou Hampâté Bâ rokka teddugal ngal e hitande ujunnaje 2.4 ko docteur Demba Pamanta jaati e golletiɗe ɗe o waɗani ɗemgal e pinal fulɓe ngal ɗo seedantagal jeeya koye seedanteji guindiyankoɓe keɓtinaɗe jarama no feewi yajogoto jaam voilà e ɗum woni nde ɓe dokki nde tengade ñande nden e kawrite ɗiɗi gaɗa ley majjum kawrita alan arandeɓa ngal waɗan palais de la culture pulako fuu nodda Abdoul Aziz Diallo kañum wonno hoore tabital pulako ñande kañum joɗɗi jambere nde fulɓe fuu gaari ay ndewde dokkade ɗum woni tengade Amadou Hampâté Bâ a yinde tigi mi yindi jaati tengade Amadou Hampâté Bâ dokkami photo ji makko do ani nder pulako fuu woni so Allah ɗum weeli ɓe sanne min dokka tamande amen min teddina aduna ne hunde fuu teddengal hunde fof ko teddugal voilà nde ɗum ɓenni caggal majjum yontere caggal majjum min noddami kasi nokku biyeteɗo institut national des arts a Lina Alina ay to wonto dokkami seedantagal ngal nden ɗum fulɓe ngari fa heewi yimmoɓe ngari womoɓe ngari fiyoɓe bagge ngari yinde ɗum waɗa yambere mawde sanne miile yimɓe ngari fa heewi Allah jeeto tigi a jarama no feewi wadde kamɓenen ɓe jarama kono anne min jettuma no feewi kadi min du anoma ya jogoɗo jaam amin ya rabbi Allah e teddugal ngal keɓɗa ngal e seedanteji keɓɗa ɗe foof miɗin do ya jogoɗo ɗum jaam e docteur Demba Pamanta nane a arino seeɗa ko fewti a innirama duɗal pulaar holko mbawɗa haalande en hen seeɗa fulɓe mbi ko wowa wadde so waati wembi to sabi min mi meeɗayi hedde hono ngal teddengal to Bamako ɗo jaati gueɗe gonɗon fulfulde no ɗum jande mawɓe ana woodi ka jande sukaɓe gara fa ekkite fulfulde mi meeɗa yiide sono taw jonde wan ɓuri kala mi indirama ɗum so Allah weeli majjum mawni an sanne neɗɗo fuu jiɗanɗo kam moƴƴere fuu ɗum yeeli mi kam mbiɗa handi duɗal ngal holmo udditi ngal duɗal ngal udditiɗo an wiye Sékou Sankare ɗo kala bankoro ɗo ɗon woni
kanko udditi ngal so inditiri ngal inde am duɗal jande fulfulde Demba Pamata vraiment ɗum weeli kam sanne ɗum teddi am tigi a jarama ɗum noon wadde en jetti gonɗo sababu o saabu fulɓe ene mbiya ko sababu ha nder aljanna wadde en jetti ɗon ceerno Samba Sall kanko woni jangguinowo duɗal ngal ceerno Samba Sall kanko woni jangguinowo duɗal ngal kadi ne wawi wonde kanko woni sababu innirgol ma duɗal ngal eyyi ɗum noon en jettimo walla ne jogui sababu ha nder aljanna kono so tawi neɗɗo waɗani hunde ala ko haaltante wadde noon anne gueɗe baɗaɗe ɗe foof ko an golli ɗum en gari e sakkitere yewtere men nde koko woni konguɗi maɗa cekkitiɗe e wasimu basiytoɗa woni cekkitiɗe yidde wiide tan ɓinguel adama hunde fof ko neɗɗo gollata anda gollowo golla fa wooɗa golla fa feewa sabu hunde fof ko tagaɗo golli fa wooɗi juutineɓe fof heɓan tino mum fami nde noon sa yimi heeɓi ɗi prix ngaji fof golle o gollimo ɗum weeli jama o sona ɗum ɓe andaka adeni sipfa goto mabɓe andaka fami ɗe gaɗan ɗum dina fula ɓe andaka mi yahay toon fe UNESCO fay goto andakan to tubakoɓe warɓe ɓe andaka deeto e bindi an ɓe jii tabital fulako nde watta ɗum nde noddaki kan landaki ka sona miɓe jooɗi fu ɓe gari ɓe mbi hay jambira ana waɗa a suɓama fa dokkiɗa prix Amadou Hampâté Bâ ay hoɗum woni ɗum golle gollaɗo o laatima golle law nden noon ɗum saabi hunde fof ko taw ko aɗa gollata gollu fa wooɗa caggal e yari ko gollu ɗum tan gollu fa wooɗa nden keɓata tino ha nden ley majjum yiɗi salminiɗen baale jogaji fof keddaki hannde adeni sippo e heddaki ka ayame o ana heddi ɗo kañum woni leydi majjum ka dina fula ana heddi UNESCO ana heddi baale finatawaji hono tabital plaque ana heddi e fundoki kan firiji yimɓe men woɓɓe kasi ɗon ɗo fuu teddinɓe kan sababu majjum wallahi nde fuu mo tedde ngal mum fawi dow on saabe ɗum wallahi miɗo yetta ɗum min ɗum sanne sanne ɓeɗe andani ɗum nden noon le majjum ɗum yidde wiide tan miɗo barkina dow yimɓe woɓɓe kasi famotoɓe kam sanne le yaltingol am dewte kañ e honɗum e bandu en Moustapha Dicko mon leehi Moustapha Dicko on faabo kam sanne hokkude kan laayo kerta ɗum yaltinir dewte nden kanko ɗo miɗo yettamo kanko keeŋe de baale meɗen gonɗon en baale ɗon feere fulfulde sene baale sukaɓe fedde an ɗon on wiye ɓantare gendi ɓen gari an mbi tinno faabo ɗum en ana jiiɗi men gollida so Allah ɓe nani inde ɓe nani ko gollumi ko kamɓe du laati sababu so inde am yettoyi Samba Sankara sabu Samba andaka Sékou Sankara walde sukaɓe wonɗo kasi wade sukaɓe fulɓe ana wiye leelewal fulfulde ɓen noyo masinankoɓe ɓen do ana gara e am sanne eno so Allah jaaɓi nokku fof ɗo sukaɓe cori ana heewi tabitidde sanne ɓenno yidde wiide tan ɗengal meɗen ngal en kaani tinnade e maggal so Allah e ngal ɓeyda ñiiɓude sabi ɗengal so haalatake windetake tan jutune fof majjam mimi haalnima wiide ley masin to caɗɗankore nde majji to saabe fulfulde nde ɓuuri hewde fulfulde nde janggete kañum windete nden noon ɗum sonata kayde sakira ani an iwatto leyɗe to ngaraga sabi no woodi hannde no aduna o fof gabba makko gawni fuu ley ngalluji ngoni so ɓe ngari ley ngalluje ɓe ciinan ɓe kaalta fulfulde nden noon so a yoppi ɗengal ma kamari ɗengal gongal hay koye ɗengal ma ngal majjanta so ɗemle kawri ɗengal fuɗɗurgal doole moɗan gongal kasi nden noon en jiiɗa fulfulde nde moɗen nden noon sikra ani a kaani tinnade ɓe kortina ɗengal ngal ɓe binda ngal ɓe jangga ngal hono Sékou Sankara immori joni so siini udditi l'école fa sukaɓe jangga o yettama no feewi a jarama eyyi ɗum noon mi yettima no feewi jettore keeriɗo kadi mi ñaganimama balɗe juɗɗe e battane moƴƴe Allah jarama a jarama eyyi ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en garde yewtere men fayande ha ɗo ɗum noon ko ɗo kaddeten e yewtere nde ha saahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji e batten hakkillaji no moƴƴi e ɗemgal men hono no sernaɓe men keewide ni e batten hakkillaji e ɗemgal men wata ɗemgal men moɗede kadi laamuji men mbatta hakkillaji e ɗemɗe ɗe saabu ɗo joni so tawi en kettima yewtere nde tigui rigui e ceerno Demba Pamanta haali wonde e seedanteje ɗe o heeɓi ɗe foof koye laamu Moussa o heeɓi firti koko laamu Moussa yawte joni en jiyani hono ɗin kawguilaji ene mbaɗe
wadde noon ɗemngal e ɓamtata ɗum ko tawa kala e sahaa hono ɗen gueɗe ina mbaɗe saabu so o rokkama ngal ɗo seedantagal janggo ma goɗɗo jogo coftal wadde hono ko waɗi ko beele kañumne heeɓa hono seedantagal ngal o heeɓi ngal ɗum noon on jarama no feewi en garde yewtere nde ha ɗo wonno koɗo men ko ceerno Demba Pamanta yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbom Heelangge Allah jarama on jarama enen sahaji goɗɗi so gueno haji on jarama